Dalilaɓe suura 52 aya 14 yaaki 32. Bulus meti dow kuugal muɗum. Allah reene Agarifa laamiiɗo, kanjum waɗi mi salaaki waɗuki ko ngiimi nder wahayu daga dow. Arande mi waajinani yimɓe Dimasku, nden yimɓe Urshalima e leydi Yahudiya fuu. Gaɗa non mi tokki nder yimɓe naa Yahudanko'en, mbiimi ɓe tuuba, ɓe ngaylitoyo to Allah, ɓe kuwa kuuɗe kollayɗe ɓe tuubi. Kanjum waɗi Yahudanko'en nangiyam nder wuro ceniingo, ɓe ɓadi warkiyam. Amma Allah e wallayam haa hande. Ngam non emi darii ɗo'o, emi metana on goonga yeeso mawɓe e pamarɓe fuu. Mi wi'aayi ko ɗume sey ko Muusa e annabo'en horiiɓe mbi'i waɗay, waato Almasiihu torroto, nden o wartay artuɗo ummaaki daga mayde, ngam o wadda jayngol to Yahudanko'en e yimɓe naa Yahudanko'en. Bulus e nder metuki, sey Festus ƴefti hononde, wi'i Bulus, hoore maaɗa waylitake, ɗuuɗuki andal maaɗa haaŋiima. Amma Bulus wi'i, Allah reene, Festus, mi haaŋaaki. Ko mbimi ɗum goonga cembitka. Agarifa laamiiɗo e andi fii ɗum fuu. Kanjum waɗi mi hulaayi metuki yeeso maako. Mi tabbitini e mo andi ko ɗume no wontindiri, ngam ɗum waɗaaka e suuɗe. Agarifa laamiiɗo, a jaɓii ko annabo'en bindi? Emi andi a jaɓi. Agarifa wi'i Bulus, nder carel seɗɗa ngeel, a nyuma a waaway wartirkiyam tokkuɗo Yeesu? Bulus wi'imo, ko nder carel seɗɗa, ko naa nder carel seɗɗa, emi toro Allah ngam maaɗa, an e nanayɓeyam hande fuu, ngarton ko ngartumi, amma naa e ɗi ɓoggi njamdi. Nden Agarifa e Festus e Banis e jooɗodiiɓe maɓɓe fuu ummi ndilli. Nde ɓe mburti wuro ngon, ɓe mbi'i hakkunde maɓɓe, neɗɗo o waɗaayi ko hewti ware, ko o maɓɓe nder suudu cural. Sey Agarifa wi'i Festus, daa neɗɗo o wi'aayno kiita maako yaare to Kaysar, daa o yoofaama. Nder aayaaje ɗe janguɗen ɗe'e, en nani no Bulus metirani Agarifa dow kuugal muɗum, waato kuugal ngal Allah hokkimo, ngal waajinki habaru belɗum, ɗum kisndam ɓii Aadama diga hakke, e kiita Allah gareeka nyalnde darngal, barka hoolaaki annabi Iisa. Aya 14. Bulus wi'i, Allah reene Agarifa laamiiɗo, kanjum waɗi mi salaaki waɗuki ko ngiimi nder wahayu daga dow. En nani ɗo'o, Bulus e tabbitinana Agarifa laamiiɗo, o wanyaayi waɗuki ko Allah hollimo nder wahayu o waɗa, waato non no annabi Iisa wi'imo, mi wangane ngam mi suɓuma, ngarta kuwanayɗoyam. Aya 2. Bulus nyamri yeeso e wiiki, arande mi waajinani yimɓe Dimasku, nden yimɓe Urshalima e leydi Yahudiya fuu. Gaɗa non mi tokki nder yimɓe naa Yahudanko'en, mbimi ɓe tuuba, ɓe ngaylitoyo to Allah, ɓe kuwa kuuɗe kollayɗe ɓe tuubi. En nani diga carel ngel Bulus fuɗɗi waajinki habaru belɗum to gariiri Dimasku. Ɗon ma nde o so'i Urshalima, o waɗi ka waajinanki Yahudanko'en haa yaaki leydi Yahudiya, e mo tabbitinana Yahudanko'en wiiki, annabi Iisa woni Almasiihu, waato kisnowo mo Allah liloyi. Ngam non ɓe tokka mo, ngam kanko woni kisnowo, ngam o hebbini fuu ko Attawra e defte annabo'en mbi'i. Bulus nyamri yeeso e waajinki habaru belɗum haa nder leyɗe ɗe naa Yahudanko'en, e mo waajinana yimɓe naa Yahudanko'en, ɓe tuuba, ɓe ala jagganaaki gunkiiji, ɓe ngaylitowo to Allah Joomiraawo, taguɗo dow e ley, nden ɓe ala kuuɗe maɓɓe karminiiɗe, ɓe kuwa kuuɗe boɗɗe, ɓe njooɗo jonde aadilaaku e seniinde yeeso Allah, non hollata ɓe tuubi e goonga. Aya 21 yaaki 23. Bulus wi'i, kanjum waɗi Yahudanko'en nangiyam nder wuro ceniingo, ɓe ɓadi warkiyam. Amma Allah e wallayam haa hande. Ngam non emi darii ɗo'o, emi metana on goonga yeeso mawɓe e pamarɓe fuu. Mi wi'aayi ko ɗume sey ko Muusa e annabo'en horiiɓe mbi'i waɗay, waato Almasiihu torroto, nden o wartay artuɗo ummaaki daga mayde, ngam o wadda jayngol to Yahudanko'en e yimɓe naa Yahudanko'en. Ɗo
Bulus e tabbitinana Agarifa laamiiɗo naa gam goɗɗum layfi Yahudanko'en nangi mo e ɓe ɗaɓɓita warki mo, ammaa gam e mo waajinana yimɓe habaru annabi Iisaa. Kanjum tan waɗi Yahudanko'en nangi mo e ɓe ɗaɓɓita warki mo. Ammaa Allah Joomiraawo nder moƴƴere muɗum e bawɗe muɗum hisnimo diga juuɗe maɓɓe. Kanjum waɗi Bulus e dari yeeso maɓɓe mawɗo e pamaro e mo wi'aɓe goonga ko waɗi. Nder waaju Bulus o wi'aayi goɗɗum ɗum hoore maako, ammaa sey ko annabi Muusa e annabo'en horiiɓe mbi'i waɗay, waato annabi Iisaa torroto o maaya dow gaafangal o rufa ƴiiƴam maako ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke. Nden gaɗa balɗe 3 Allah umminaymo diga mayde o warta artuɗo ummaaki mayɓe. Ngam non Bulus wi'i, mi wi'aayi ko ɗume sey ko Muusa e annabo'en horiiɓe mbi'i waɗay. Ɗume annabi Muusa wi'i e annabo'en horiiɓe mbi'i annabi Iisaa waɗay to o wari? E woodi aayaaje ɗuɗɗe nder Attawra e defte annabo'en metuɗe dow annabi Iisaa e ko o waɗata to o wari nder duuniyaaru. To en jangii nder Attawra deftere limgal suura 21 aaya 9, nden to en jangii nder Linjiila deftere Yahaya suura 3 aaya 14 yaaki 15, en nanay no annabi Iisaa hokkiri ma'ana ɗen ɗon aayaaje ɗe annabi Muusa windi. Nden to en jangii nder deftere annabi Icaaya suura 53, en nanay no annabi Icaaya metiri dow mayde annabi Iisaa. Gam non Bulus e waajinana yimɓe wiiki annabi Iisaa hebbinii fuu ko woni nder Attawra e defte annabo'en. Gam non ɓe kooloomo, gam kanko woni kisnoomo Allah waɗi alkawal lildoyki. Koo moye fuu kooliiɗomo heɓay yaafuya hakke muɗum e nattuki wuro Allah waato aljanna. Aaya 24 Bulus e nder metuki, sey Festus ƴefti hononde, wi'i Bulus, hoore maaɗa waylitake, ɗuuɗuki andal maaɗa haaŋiima. En nani Bulus e nder metuki, sey Festus gomnaajo efti hononde muɗum wi'i, kay Bulus, hoore maaɗa waylitake, ɗuuɗuki andal maaɗa haaŋiima. Aaya 25 yaaki 26. Ammaa Bulus nooti wi'i, Allah reene, Festus, mi haaŋaaki, ko mbimi ɗum goonga tembitka. Agarifa laamiiɗo e andi fii ɗum fuu, kanjum waɗi mi hulaayi metuki yeeso maako. Mi tabbitini e mo andi ko ɗume no wontindiri, ngam ɗum waɗaaka e suuɗe. Bulus e tabbitinana Festus ɗo hoore maako waylitaaki, nden bo naa o kaaŋaaɗo. Ko o wi'ata naa haala kaaŋal, ammaa ko o wi'ata goonga tembitka, tabbitinayka ko Allah wi'i e honduko annabo'en muɗum. Nde Agarifa laamiiɗo o anduɗo Attawra e defte annabo'en, Bulus wi'i, lallay Agarifa ma tabbitinay ko o wi'ata ɗum goonga, ngam o jangii habaru ɗum nder Attawra e defte annabo'en, ngam non e mo andi ko ɗume. Aaya 22 sey Bulus ƴami Agarifa laamiiɗo, wi'i, Agarifa laamiiɗo, a jaɓii ko annabo'en bindi? Emi andi a jaɓi. Bandiraawo am an hettindittoɗo, haa mi ƴamma ƴamol ngo'ol, a jaɓii ko annabo'en bindi? A jaɓii ko annabi Muusa windi nder Attawra dow annabi Iisaa goonga? A jaɓii habaru annabi Iisaa ɗum nanta ɗum goonga? Ko bo a nanay ɗum tan bo taalol? Bandiraawo am, to a jaɓaayi ko annabo'en Allah bindi, to ɗume jaɓata dow Allah? Bandiraawo am, sey paama wiiki, goonga Allah ka go'ota. Ta wanyii ko annabo'en Allah mbi'i dow annabi Iisaa, a wanyii Allah Joomiraawo e goonga muɗum. Ta jaɓii ko annabo'en Allah mbi'i, a jaɓii goonga Allah. Gam non sey jaɓaa ko annabo'en Allah mbi'i, kooloɗaa annabi Iisaa mo o liloyi, gam keɓa yaafuya hakke maaɗa e kisnam diga kiita Allah gareeka nyalnde darngal e nattuki wuro Allah waato aljanna. Aaya 23 yaaki 24. Agarifa wi'i Bulus, nder carel seɗɗa ngeel, anyuma a waaway wartirkiyam tokkuɗo Yeesu? Bulus wi'imo, ko nder carel seɗɗa, ko naa nder carel seɗɗa,
emi toro Allah ngam maɗa, an e nanayɓe am hande fuu, ngarton ko ngartumi, amma naa e ɗi ɓoggi njamdi. Ɗo e holla en, Agarifa laamiɗo e andi goonga, amma o jaɓaayi o tokkika. Ngam non o wi'i Bulus, nder carel seɗɗa ngeel, a nyuma a waaway wartirkiyam tokkuɗo Yeesu? Amma Bulus noti wi'imo, ko nder carel seɗɗa, ko naa nder carel seɗɗa, emi toro Allah ngam maɗa, an e nanayɓe am fuu hande, ngarton bo am. Ma'ana ɓe ngarta kooliiɓe Annabi Iisa, ngam ɓe keɓa yaafuya hakke maɓɓe, e kisnam diga kiita Allah gareeka nyalnde darngal, e nattuki wuro Allah waato aljanna. Do'aare am to moɗon onon hettinittoɓe habaru belɗum woni, njaɓon ko annabo'en Allah mbi dow Annabi Iisa, kooloɗon mo, ngam keɓon yaafuya hakke moɗon, e kisnam diga kiita Allah gareeka nyalnde darngal, natton bo wuro Allah waato aljanna. Aya 30 yaaki 32. Nden Agarifa e Festus e Banis e jooɗodiiɓe maɓɓe fuu ummi dilli. Nde ɓe mburti wuro ngon, ɓe mbi hakkunde maɓɓe, neɗɗo o waɗaayi ko hewti ware, ko o maɓɓe nder suudu cural. Sey Agarifa wi'i Festus, daa neɗɗo o wi'aano kiita maako yaare to Kaysar, daa o yoofaama. Ɗum e tabbitinana en, ɓe paami ko Bulus wi'ata ɗum goonga. Ɓe paami Bulus walaa leyfi,